on m'a dit de ressortir quelque chose de triste. Donc, pour cette cérémonie. Après, Chadwick n'a jamais voulu que les gens soient tristes. On a fait une célébration où il fallait danser et le célébrer. Parce que quelqu'un d'important comme Chadwick, qui s'en va, n'aimerait pas laisser un souvenir triste derrière lui, il aimerait inculquer de l'espoir au reste. Donc, il fallait amener quelque chose de beaucoup plus joyeux avec la danse, et vous verrez dans le film, donc ça se passait comme ça. Et au milieu, il y a aussi une autre chanson qui vient. Donc là, c'est le retour de la reine vers le royaume de Wakanda. Il fallait faire des envolées, tout simplement. Et après cela, il y a un autre, là, il n'y a pas ma voix, mais c'est Wango, Wango Arti. Donc c'est la danse, c'est le truc, parce que Wango, c'est la bravoure, c'est la danse, et c'est pour les jeunes, ceux ou celles qui sont en possession de leur corps, ils peuvent en faire n'importe quoi. Donc et à la fin, il y a Massamba qui continue avec d'autres rythmes. Donc voilà, il faut regarder le film, essayer de comprendre les sentiments et avec cela. On va prendre une Baaba, emin njiɗi ngartana min heen seeɗa e pulaar. Pulaar, e pulaar. En pulaar aussi. Attendez, on va prendre. C'est en pulaar ou en... Oui, en pulaar. Ok, d'accord. On va la prendre en pulaar parce qu'il est 21h30 et on doit commencer. Vas-y. Exactement. Namdal am, hélas, caggal weltanaade ma e on fartaŋŋe mo keɓɗa. Namdal am, sa yerondiri ɗum e mogooji ɗi mbaɗnoɗa, Black Panther oɗo premier deux, sa yerondiri ɗum e La Chute du Faucon Noir e goɗɗi e goɗɗi ɗi mbaɗnoɗa. Eyyi, la, aɗa anndi film heen fof ena won ko yahata, won ko yeɗi haalande yimɓe ɓe. La Chute du Faucon Noir, nde mbiyami yo mi ar mi waɗa ɗum, ko mi calinooɗo. Parce que ɓe ngaddami cinéma baaɗo ni, ɓe pawnimi film o, min tan gooto avec mes, ɓe ngondanmi ɓe. Ndaarmi film o, njiimi ne heewi ƴiiƴam, ne heewi kareeli, mbimi mi yiɗaa waɗde ɗum. Après, oɗo le réalisateur, Ridley Scott, kaalanmo mbo ɗum, o wi rutto janngo, njeeɓa film o haa gasa. Njeeɓmi film o haa gasi noon, nganndumi ndeke ko histoire hakkunde Amérique e Afrique naaɓe. Kamɓe ɓe njiɗno ko, par exemple, so Afrique naaɓe ena njalta, ena kollire yo daanam nde an. So tawi Amérique ena hollire, kamɓe ɓe ƴetta musicien ji maɓɓe. Mbimi hankadi ɗum ɗo min mbeɗa jaɓa ɗum. Eyyi. Kadi nde njaami haa e fin film o, njiimi ndekete yo ko kamɓe nde ɓe ngara nde ɓe cikkuno kamɓe ngañoto Afrique, Somali naaɓe ɓe. Kono mbeɗa waawi wiide ko Somali naaɓe ɓe ngañi. Mbimi ɗum noon ko victoire ɗo am ɗo. Nanmi heen daande am. On fartaŋŋe mo Marvel heɓi, mbele mogo pulaar walla jaaynde pulaar walla jaaynde Sénégal meeɗi ɗum heɓde? Ah, aɗa anndi jaayndeeji ɗi mon ɗon ko ena ceerti, gooto heen fof ene jogii valeur muɗum. Min mbe sikki, par exemple, oɗo film no wayi welde ni, no wayi yurmina, yehi, alaa e sago waɗe célébré. E kadi mon njii, ene heewi ko neɗɗo ne waawi janngude heen. Hakkunde Afrique e Amérique latine, ɓe ngannduɗaa ɓe ndokkondiri juuɗe, taw puissance uji mondial uji mawɗi ɗi fof, ɓe ngannda hankadi ndeke wonaa kamɓe, ko enen. Kono noon ɗum ɓuraani welde Gelwaar mbo Sembène Ousmane, parce que huunde fof won ko haalata. Eyyi, Far Cry ko goɗɗo, ko film goɗɗo. Donc film heen fof ene jogii ko ngannduɗaa ko ɗum woni vraiment tiitoonde muɗum, ɗum fayi e yimɓe. Machallah. Ouais, on nous donne encore une question, parce que Ok, moi. Le producteur n'est pas encore là. S'il te plaît. Allez-y. Oui, allez-y. El Hadj, Trois. Sikki alaa, machallah. E min njii caggal nde ngartuɗaa nde e nder oɗon tuma, Sénégal fof ene wayno dilli, Afrique fof ene wayno dilli. Holno ɗum ɗon wayama, El Hadj Baba Bayo? Eyyi, ena nandi kena yaade e weltaare e won bannge, kono kadi kulhuli ene mbaɗa heen. Parce que sa addoyi huunde mo ngannduɗaa leydi ma malla leñol ma heewaani ɗum yiɗde malla annda holno fotiri, aɗa yiɗi joomum en yo nangto heen, wona damal ɓe mo ngannduɗaa e so udditaama, kala baɗoowo musique malla kala baɗoowo mogo malla kala neɗɗo baɗoowo réalisation ene waawi heen rewde, waɗa huunde ngannduɗaa ene waawi saraade nder aduna o fof. Aɗa jogo heen kulhuli, est-ce que yimɓe ɓe ne nganndi holno fotiri? Surtout noon nde min ngayni un concert mo min mbaɗatno Hollywood Bowl, min e Massamba Diop. Chef Disney o, o ari o wi, "Est-ce que Baaba Maal aɗa anndi?" Malla est-ce que leñol ma ena anndi? Hankadi kala mo annda Afrique no feewi, so heɗiima musique africaine, sikkata ma taw ɗemngal jimetengal ngal ko ɗemngal mo jimata e Wakanda. Parce que ɗum ɓe nganndi. Tellement ena sari e nder aduna. Est-ce que leñol ma ena anndi ɗum? Est-ce que leydi ma kadi ena anndi musique baɗaɗo o e nder Wakanda, Black Panther? Yimɓe fof cikkat ma to musique africaine fof ko ɗon arata. Wadde ɗum, nanna ɗum noon e ɓerɗe yimɓe ɓe ngannda ko eɓe jeyaa e nder leñol ma, ɓe ngannda ko ɓe dañi ko, fartaŋŋe mo ɓe dañi holno fotiri, ko ɗum woni ko weeɓaani. Machallah. Eyi, ko ɗum ɗum. E nder konngol ma, holko ɓurɗa teskaade e nder film o tan waɗ ma remarqué? Dernière question. Dernière question. Tan tonngona en ɗo. Ngannduɗaa ɗum ɗo aɗa teski ɗum, ene waɗ ma marqué e nder film Black Panther. En tout cas, film battindiiɗo o waɗi mi marqué ko nde min ngari min mbaɗa filmé les premières scènes mo célébration Chadwick. Ndaarmi ko woni ko toon e matériel, ko yimɓe ɓe ne pilmira. Te mbeɗa anndi enen Afrique en ngalaa ɗum, eɗen poti ɗum. E nani. Nduttiimi kadi, ndaarmi no foti yimɓe tan, ma won yimɓe presque 1000 yimɓe. Kamɓe fof eɓe mbaɗa organisé subaka à partir de 9 heures du matin haa 6 heures jamma. Gooto heen fof, action fof mo min mbaɗi, ɓe ngara ɓe mbiyata mbatte ɗum laawol gongol, ti ɓe mbaɗirta ɗum noon. Nganndu-mi ɗum noon ndeke wona fijirde. Eeyi, ɗum noon, kono noon so tawii en mballaama, woni gouvernement ji meɗen, sen mballaama, woni ministre uji de la culture uji meɗen, sen mballaama, yimɓe wonɓe ɓe e cinéma e culture fof en mballaama, en paami tigi rigi eɗen jogii essentiel o woni taarikaaji ɗi. Eɗen jogii yimɓe waɗooɓe mogooji, eɗen jogii kala ngannduɗaa ko ɗum sinkata cinéma. So tawii en mballaama, te eɗen mbaawi waɗde ko wayi ndaar. Eɗen mbaawi yaade. Ene heddi noon ngannden ɗum. Mais pour udda ɗum, uddir ɗum le 18, le 18, inchallah, to Grand Théâtre. Grand Théâtre. Ko kamɓe njeyi, kamɓe mbaɗana. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup, El Hadj. E gouvernement o, e mogoji pulaar, ana rende pulaar. Ngam min jiɗi Pin TV e nder Sénégal. Hol appel mo mbaɗta lancé gouvernement o hannde, sabu daande ma waawa yettaade ɗon? Merci. Eɓe njeeƴo e mogoji pulaar. Ayi, mogoji pulaar ɗi, mogoji jolfuɓe, mogoji kala leñol mo ngannduɗaa ene tuggi tan, ene ɓaari e cosaan muɗum. Kala kene waɗa, yiɗi ko ƴellitde kono ko finaa tawaa mum. So tawii ɓeen mballaama, eɓe mbaawi yettaade ko Black Panther yetti. Donc mbeɗa wiya tan gouvernement ji meɗen, yo ɓe njeeƴo ɗum. Parce que acteur uji ɗi njiiɗaa ɗi ngoni e nder Black Panther fof, kamɓe fof ɓe puɗɗori ko les. Kamɓe fof ko yaaɓe conservatoire. Kamɓe fof ko waɗɓe théâtre uji tokoosi, mogoji tokoosi, ɗon ɓe puɗɗi haa ɓe keptina, haa ɓe njehi ɗo. Wadde ko essentiel o eɗen jogii ɗum. Taarikaaji ɗi no mbiɗen, eɗen jogii pellital ngal, yiɗde waɗde mogo kadi eɗen jogii ɗum. Heddi tan ko accompagnement. Accompagnement, mais fof kadi il faut yaade école aji formation. Parce que ɓeen ko acteur uji, mais ne heddi jooni filmooɓe ɓe. Ene heddi waɗooɓe montage, ene heddi waɗooɓe les effets spéciaux, ene heddi waɗooɓe toute la technologie. Ɗum ɗo fof, musique o nan ɗo, eɗen jogii ɗum. Kono noon, aɗa anndi jooni, c'est-à-dire yimɓe fof koye portable uji heewɓe, koye portable uji. Te ɗum ko sukaaɓe, so a yiɗi memde sukaaɓe, daña sukaaɓe, a tawat ɓe an kamɓe ko ɓe nganndi ko woni technologie o. Technologie o tan ɗon gouvernement ji men pour foti wallude en haa ɗum waawa yettaade. Ok. Jaaraama, El Hadj Ba Baydi Mal. Yeri maayo mo yaraani debele mo bacca balaje dimbeeje ngaari maayo tanum jaltaaɓe cikkalaaɗe kay mo duñaani njulka awƴaani njoli joom hayngo e doongo. Sali. Allo, Sali Sall, argay. Holto aritono kadi? Ruttitata boyam nene. On, plus, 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 on. Tan après,